andi min ni ko ndo woni aljanna ko anna kiddo woni aljanna en fait ko anna kiddo civilisation kiddo ko do woni aljanna civilisation kiddo woni aljanna joni no hibe inde que dum do ko wonirnobe sareti woyni joginobe sifa ko sareti woy do ko sifa be do mujjino dum do ara ko sareti do be pusere ko be mujjini sifa dum do ndare do no yimbe be fandiri si do renti do neddo goto ara e wano ko dum sikki ko neddo ni fum kumba dum do e wayiwde ton baado yimbe wono dum do histoire officielle ko dum inni histoire officielle o wo dum do wo ko yimbe joginobe sifa di sareti do mujjini fami ko yimbe joginobe sifa di sareti do di do sareti wo ko di joginobe sifa di sareti mujjini sifa dum do andi no c'est impossible non c'est impossible neddo joginodo sareti wata mujjini sifa dum do déjà hay pete no tidirno wata de mujjini en fait c'est pas possible voilà c'est pas possible wata mujjini sifa dum joni non ayi ke wano ga on hibe fittude ko won Europe ga won Occident ga be fittude be itta battane o yi wando ni ndo fop be itindo ko États-Unis 1906 ino didirano ande be itti fop o dum do kadi en 1865 ino wawno ande be neto ayi be wadi gi batima wido sari do sika hino ko kesi e le ko sanati der non tawa do wadi susol jiyani di cuudi Europe do sanati tawa susol no luggi ar wadi wonde États-Unis der ton ami jorto hude honno Portugal nyum kalkidirno dum law be mujjini sifa dum inna no ko dole mabbe en fait ko galleji mahanodi be fusi be mujjinti ni ko en fait porto mujjina la fus be mujjintinde oui be mujjinaal be mujjintinde ni ko en fait porto mujjina la fus be mujjintinde oui be mujjinaal be mujjintinde o wan do har ko ni way am 1893, c'est-à-dire que 4 ans avant be warde Alma Boubacar Biro do har ko ni way hande do hino do ni no way oui be fitti fop andi no ndo le problème est que ndo andi do ko fi ko États-Unis ko fi ko Europe ko no renta e fi ko Chine ko yama kadi fi ko Chine ko kan no anda ko Chine kon kadi ton kadi e fitto to mojjino tele Chine on to e fitto to mojji voilà ton kadi be fittuno e dum do hop dum do ko Chine toni Chine Japon oui dum do ko tele Chine Japon to ton kadi be fittuno to mojjino be faasi kala ko be wawi be itti fi ta yimbe ben andu honno anna wawno law oui wadu dum ko honto ko Chine o no cuuringi dare no yimbe ben fandiri yeso cuuringi dare no yimbe ben fandiri o no yimbe fandiri joni no anda Chine be fitti ko dum be ni wo hay o gere ko benta mondial en fait har ko fi bonnugo lipiji do wobbe no ni ko dum be bugorno bombe nucléaire nen Japon woko sabu dum o har ko fittuwol do passé har telen Japon ton har fittaka mujji ari battaniji cuudi kiddi no wodi ton vrai ko dum ga hande go so ndari telen Japon ton be marton façon cuudiji andare dum ta waydi do ko ton tuwada di yiwde o wana dum do ko ka misika ka guerre ko be ni mondial o wana ngi cuuri do no be lanceringi ino battane woni ko lutti ko après wobbe do inni ko be wadirno guerre ko fi fittugol battane anna kiddon aljanna John, le problème est que nous, hina ton tout wadi, en tigi du wadi quand même en fait. Mais de la même manière, il y a un yijiti hari, bon Occident quand même yijiti. De la même manière, en cas de yijiti. C'est logique en fait. De la même manière, en cas de ouvrir Syria hinodon, des sifa des gays, des tunnels di ndare du. Nous normalement goddo jara hino yeto ma inde ke dum do ko paleji ni lawdum. Normalement goddo jarano yeto ma dum do hay no yirda dum dal ko paleji ko potoji paleni dum do hina diang arni tum mujjini dum do ni ko andi la même manière kenen yejiti ko non be robdo tede yejiti be shintede yejiti be tazinte yejiti donc dum do ko ben tartari dum wadi quand même en fait ko li tengela en har ko dum do hodi ben nay ko di paleji en fait ko di paleji be hoduno ko di paleji be hoduno
men harna e cuuɗi huɗo hoɗi koko fola ɗen arɗen cuuɗi huɗo ko koɗo woni yimɓe ɓe moƴƴino ɓayti fittama mémoire mum on vi cuuɗi huɗo e tout ça ɗum ko modde wi mo adoptuɗen ɓawo nde ɓe fitti e mémoire o hay roɓ ɗo go kamɓe kadi ɓe hari ɓe watno moƴƴingol cuure wawwa e cuure huɗo e roɓ ɗo tigiri fittanoɓe mémoire mum fof ɓe watno moƴƴinde cuure huɗo ko en fait mais donc koko woni wolde ɗo fi Europe et États-Unis en fait ene tigui heeɓi ɗum o andi no wano Europe ga joni kamɓe ɓe faami que si ɗum ɗon laɓɓinaka tum ɓe famata ko woni feƴƴude en fait par ce que fittuɓe mémoire o hino e nder men ha fittuɓe mémoire o hino e nder men e Kamaria ça va fittuɓe mémoire on ha hino wondi e men fittuɓe mémoire no wondi e men hiɓe andi ɓen hino joɗodi e men hino calculde no jogoro en ha hande c'est ça le problème ça veut dire que hiɓe jogui en ha hande en fait ɓe yahaali hande ɓe jooɗi hoore men ko ɓen noon woni programme ude ɗi lamatereji ko yiyoton ɓe salo yimɓe lawla yuɓen hita laamu ɓe haɓɓito yimɓe lawla yuɓen ɓe laamatako ɓe susata kadi yuɗe ɗe laami par ce que laamude tum no mama men ɓe warray noon fuɗo artude en fait naare kala ka pullo laamiɗo ɓenne bâtisseur naare hay Côte d'Ivoire ɗo Alassane Ouattara par ce que ko yiɗi kiɓɓe ɓenno kala ka kiɓɓe ɓe laami o yiya ɓe watta mahude ɓe watta moƴƴinde piiji mais moƴƴinaɓe o ɓaɗe koko wonduɗen duuse maɓɓe ko moƴƴinaɓe no wotton noon vrai ɓe ɓen arnoɓe jooɗi ɓen andi yimɓe sikkay koko ɓe yeehi ka vidéo ji ɓe yiya ɓaleɓe wonnoɓe Maghreb ɓe yiya ɓaleɓe wonnoɓe Chine ɓe yiya ɓaleɓe wonnoɓe Europe ɗo law o yi ɓe nana honto ɓe ɓaleɓe woni yimɓe no sikkude ɓe ɓaleɓe muccu ɓe mbulu en fait ɓe mbula majorité maɓɓe ko Afrique ari wonnoɓe ƴi leyɗe arabe ko enten hande arabe tellen Iran to tellen Jordanie Syrie et tout ça ɓaɗe ko wonno ɗum ko fof eggu ma ɗum eggina soit kamɓe tigui eggi ma ɗum ɓe eggina ɓe adda ɓe joɗɗina Afrique ɓe ara ɓe jooɗi Afrique ko ɓen ɗi woni ɗi leƴƴi ɗi yiyoton ɗi leƴƴi majorité majji ɗum fof ko ara ɗum ko en 5700 début 1800 ɓe ari ko woni probléme est ce que kamɓe arani hoore maɓɓe est ce que ɓe adda par ce que mi tan jini woɓɓe maɓɓe harayna kañum addani hoore mum par ce que woɓɓe maɓɓe kañum tigui mantaki on ko honto iwri en fait exactement sa landi keɓe ɓenne ɗum ɓe tarika maɓɓe on feƴƴama 1800 en fait duuɓi temeɗɗe nayyi ɓawa ɗo feƴƴaɗo donc koko mone wolde ɗo par ce que woɓɓe ko sikkay ida wolde ni fipiji Occident États-Unis e machin non enen tigui ko même probléme marɗe ko même probléme o wonɗen par ce que ka jooɗiɗen Fouta Djalo ɗo har ɗo wodi civilisation tiɗɗo wonɗo ɗon harna civilisation ndigol cuuri huɗo de non joma gande ayi sifa ɗi wo mahugol ɗo ɗi mahugol kawre pelle woɓɓe go no wi wo hari law building har ko fello en fait ko fello watte building te hande ungoy annan ko ɗon fokkitiri enan koko ɓe woni ɓen ta abri souterrain ko honno ko fello gon ɓe ƴesata ɓe waɗa cuuɗi nder ton appartement ji hara si tawi wa bombe nucléaire ɗi waɗi hawrata e maɓɓe ɗum ɗo yiyete ka Caucase o yiɗo hindo ɗum ɗo ko Turquie hindo mo Turquie on ɗo ko Turquie ɗum ɗo ko France luuroji goti ɗin façon luuroji goti ɗin e hille no andake joma en fait doole ɗen ko honto fuɗɗitori ko tellen ton on joni noon sifa ɗi luuroji no heewi tew o yitino ɗum ɗo fof koye nder ko ɓenta Caucase ko e luuroji ɗi ko pelle ɗen ɓe jesanno ɓe waɗa cuuɗi joni noon ɗum ɗo hande no artude en fait par ce que walgol abri souterrain fi nucléaire on hara si bombe waɗi hawrata e ma koye ɗum hoɗata enen noon mbaw ɗum ɓe hara mari ɗum Fouta Djalo fof ko gayɗo